jam hiramum bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma alarba hawri ko nogas jeegom lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar guiɗoɗen ko toon to États-Unis ko janggo woni ñalawma padaɗo wonde hono kanko président Joe Biden kanko ancien président Donald Trump ɓe kawrata kadi ko mbiyata débat ɗum noon ko kamɓe ɗiɗo foof ko siftinɗon koɓe candidat ji pour kadi ardade leydi États-Unis ɗum noon janggo débat waɗata ko toon to Atlanta ɗum noon ko Georgia e kadi ko CNN woni hokkoɓe chance kamɓe ɓe ɗiɗo président ji walla ɗiɗo candidat ji ɓe mbawa kadi hujjidde yimɓe peuple américain pour jabade question ngaji ɗi ganduɗa kamɓe journaliste CNN eɓe posaɓe ɗum noon ene wayno ko oɗo saaha joni yimɓe foof koko keppi e kadi ko fayre mawde wonande hakkude mabɓe to côté républicain e côté démocrate en kamɓe démocrate en d' abord ene wayno ko eɓe ɗamini kanko président Joe Biden ma waɗ peeje foof beele kadi mo ɓeydo rokkude chance yimɓe ɗamini ɓe wotandemo ɓen pour wiide wonde ko kanko jogoto gagnade worseji élection ngaji baɗoji ñande 5 novembre oɗo saaha joni sondage uji jaltuɗi ɗi ene wayno ko kollata ko Donald Trump kañum jogui 49%, kanko président Joe Biden o jogui 47%. donc ɗum no foof firti wonde ko ene wawi waylade e ɗo e 5 novembre ko wawi wonde fof ene wayno ko caggal nde débat o gasi janggo hawnaki kadi goto maɓe foof ma ƴeew kadi fewnisade tungnade kadi holno yesso mum yaltiri e yesso télévision est ce que no moosa ella ko cekowo est ce que ne yeddodire walla est ce que ne haala gonga e gueɗe mbaɗe noon ɗum noon e wayno ko kamɓe républicain ji maɓe ƴeew hutorade surtout kanko Donald Trump ma ƴeew hutorade gueɗe parɗe no oɗo saaha joni immigration gueɗe parɗe frontiére uji e gueɗe parɗe meme ko américain ji hannde no tampiri ɗum noon ko mbiyata inflation kanko président Joe Biden noon wayno ko maɓe kutoro kamɓene pour d' abord wiide wonde ko Donald Trump ko criminel ko ñaawaɗo kadi ko baɗowo gueɗe bonɗe kadi Donald Trump kañum hoore mum wonde ko neɗɗo mo jaɓata toujours ko tribunal haali walla ko élection ngaji kaali so tawi kañum hoore mum ɗum ɗon wona hunde nafoore ɗum ɗon goto maɓe fof ko caractére muɗum ƴeewete janggo pour so tawi ene wawi ardade leydi ko ɓuuri hewde yimɓe wotoɓe ɓe to banggue démocrate en ko ɓuuri hewde mum hay républicain ji ɓe jiiɗa wotata Donald Trump caɗele mumen oɗo saaha joni ko kanko président Joe Biden duuɓi makko no kewi to banggue républicain ji walla kadi banggue démocrate ɓe jiiɗa wotande kanko président Joe Biden ene wayno ko wotande Trump si babude Trump wona ko neɗɗo mo ganduɗa en baɗɗo leydi ndi en danger e kadi pour mabɓe ko so tawi Trump artirama kadi laami leydi ndi ene wayno kala ko wiyete démocratie États-Unis ko jogoɗo bonnuɗo toon to Georgia hono kanko kadi gouverneur Kemp ɗum ko kanko woni gouverneur toon to Georgia e nder entretien mo waddi CNN o wi wonde ko woteji primaire ɓennuɗi ɗiɗi kanko hoore makko wotanani Donald Trump siftin ɗon tan ko kanko gouverneur Kemp e kanko Donald Trump ɓe gona sehlaɓe no fewi ɗum noon ko caggal nde worseji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e kanko hoore makko Donald Trump o yamirino hono Kemp waɗ peeje foof beele worseji toon to Georgia ene mbayle ɗum noon ko ni kanko gouverneur o ni kadi secrétaire d' état mo toon to Georgia hay goto men ala hattan wadde ɗeɗon gueɗe ɗum noon kadi wayno ko ɗum woni kanko Donald Trump wawi nanguede ni e téléphone mo haalda e secrétaire d' état toon pour yo waylu woteji toon to Georgia ko wawi wonde fof ene wayno haala kanko Kemp ko yalti hande kadi entretien mo wadde ketlin kayen toon to CNN wiide wonde ko élection ngaji primaire ɗi o wotanano Donald Trump ɗum ɗo fof kadi ko ɓeydude toake e tension gonɗo hakkude mabɓe ko wawi wonde fof wi wonde ko en tant que républicain e tati kadi ko gouverneur toon to Georgia kala momo ganduɗa parti on nomi jaaɓi wonde yo won candidat ɗum noon ko ɗon o wotanta siftin ɗon tan ko convention républicain ji waɗata ko ñande 15 lewru juillet kono en woni ko ñande 11 lewru juillet ko nden kadi kono kanko Donald Trump o foti heɗade holko juge marchand ko fawi makko fate ñawore caggal nde jury gonno toon keɗinoɗo ko takkanno ko hen fayi wi wonde ko coupable kanko Donald Trump donc wawi wonde fof ene woni ko balɗe 4 ko addi convention ko nden kanko hoore makko Donald Trump andata somo soke walla somo rokke proposition walla holko juge fawi makko habruji men hande toon to Amérique du Sud toon to leydi wiyetende Bolivie
ene woni ko kuddata o ɗeɓino wadde toon hannde ɗum noon kuddata bannoɗo hono kanko général gartinoɗo oɗon kuddata walla tumade ko kañum oɗon wonne ardi oɗon kuddata ene wayno o nanngama ɗum noon e tungnaade kadi habaruji gommi toon hono kanko général biyeteɗo Juin Juin ene wayno o nanngama e ñalawma nde o nanngima noon ko yamirore gardiɗo leydi hono Louis Acré haalluji noon caggal nde o nanngani hono kanko oɗo général taw kadi on wonde militaire uji omo waɗa kadi conférence de presse o wi wonde ko o wi donc ene wayno ko kanko Louis Acré gardiɗo leydi président Louis Acré gardiɗo leydi Bolivie ko kanko ko on yamirimo yo ƴeftu militaire uji o nanga o occupe place mo mbiyata place Murillo ko wawi wonde fof ene wayno oɗo sadio noon kanko oɗo général biyeteɗo Juin Juin ene wayno oɗo sadio no ɓorama kala ko wonno e dow muɗum o ittama général kadi grade uji mo keɓtama oɗo sadio no mono mofta mono nanga ɗum ɗon kabruji gummi toon ala ko leeri hen noon ha hande ene wayno ko kamɓe goto maɓe fof nanata ko goɗɗon ko wawi wonde fof ene wayno ko kuddita o hayso nde jogorno wadde haysi wadde pour wonande ɓe ganduɗa noon Bolivie woni ko hakkude Pérou Brésil ene Chili e Paraguay donc ko toon Bolivie woni koye Amérique du Sud. Kabruji men international toon to Mauritanie tungnade kadi e rapport bindaɗo taw ko journal biyeteɗo Brakna Post e wani ko partie de opposition mbawino addude karallo e ko wiyete statistique walla ko fati vote uji ɗum noon ko Côte d'Ivoire naji ɓe gaddimo toon noon toon Mauritanie e tungnade kadi e kanko oɗon karallo ko waɗi ko winde e nder rapport makko o wi yo yiiti ene ken wona temedde nayyi en yimɓe nogas taw ko yimɓe ɓe ganduɗa enne kañumen dendi inde men fof gotum jettoɗe men ko gotum walla inde bawmu men walla inde famille men ko gotum nde ɗo jibina e nokkuji ɗi jibinaɗo ko gotum ko serniɓe tan ko numéro uji mabɓe national ene wayno kadi o rapport o kadi o haali o wi kadi o yiiti kadi ken won ujunnaji tati e capanɗe nayyi e tosso neɗɗo taw ko wotoɓe taw ɓeɗon kadi ene wayno ko inde mumen e inde bawmumen e inde famille aji mumen e date mo de naissance fof gotum ko serniɗi ɗumen tan ko ɗo nokku ɗo jibinaɗo e kadi e numéro mabɓe national ɗum ɗo fof ne woni kanko ivoirien on biyeteɗo Séraphine Kouao ene wayno o haali kadi wi wonde ko teskita tan ko ɓuuri hewde bureau ji ɓe jogui au moins bureau fof foti wonde ko temedde nayyi capantati e goho neɗɗo kono o teskitima won bureau ji jogui tan ko yimɓe capanɗe jeegom o teskitima ko ɓuuri hewde bureau ji e yimɓe fodɓe wodde toon jettaki temedde nayyi capanɗe joyyi neɗɗo feccere heddinde kadi o teskitima kadi yimɓe fodɓe wodde toon ɓuuri temedde nayyi e capanɗe joyyi ɗum noon ko wawi wonde o wi wonde ko e tungnade kadi rapport no haaldir ni o wi ko 75% e bureau ji ɗi ko ɓuuri hewde hen jogui koni wona temedde joyyi capanɗe joyyi tato taw ko e wotoɓe toon o teskirima kadi e bureau woto won yimɓe windiɓe toon woni yettima temedde jeetati e capanɗe jeetati e tato ɗum noon ɓurtima moyenne biyanoɗo ko temedde nayyi e capanɗe tato e goho neɗɗo ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo kadi ko rapport kamɓe parti ji opposition pour ƴewtade est ce que gueɗɗe ɗe ganduɗa seeni waɗata ɗe no ko gueɗɗe dewɗe lawol wonande wotoji baɗɗoji ñande nogas e jeenayyi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi toon to Mauritanie. Toon to Kenya manifestation walla seppoji bonnoɗi toon hanki ñalawma ɗum noon ko caggal nde nanodira walla ko kuulal vota toon to assemblée mabɓe national kuulal ngal kadi nelda toon to gardiɗo leydi hono président Ruto ene wayno ko kuulal ngal ko ɓeydude impôt ji wonande yimɓe kenyanaɓe donc seppoji mbaɗin toon ha heewi seppoji ɗi kadi yimɓeɓe ko ɓuuri hen hewde hen jani toon to assemblée nationale to bonni won kaake kono ene wayno ko caggal seppoji ɗi hen wiyama kene wonno nogas e tato neɗɗo maayi hen yimɓe heeɓe kadi jaggama hen walla gañima hen ɗum noon e caggal nde ɗiɗum seppoji mbaɗi hono kanko gardiɗo leydi Kenya biyeteɗo Ruto o haali o wi wonde ko kanko ko président ko kanko addi gouvernement kono noon kadi ko laami ko leydi o laami ko yimɓe o wi ɗum noon o heeɗima yimɓeɓe ko kaali ko e kadi kanko hoore makko o ɗofta ko yimɓe kaali ko donc ngal ɗon kuulal ngal fonno signinde o jogorani signinde ɗum urtini ɗum to assemblée nationale pour beele ɓe ƴewta ɗum ɗon ene wayno donc oɗon loi ɗaminnoɗo ma ɓeydu impôt ji
ma ɓeydu impôt ji wonnande keñianaɓe en wayno ko ɗon luwaji korani signинede orditini ɗum to assemblée nationale e kadi pour makko no wiiri ni ko kamɓe laamiɓe ɓe poti heɗade ko yimɓe kamɓe laamiɓe ko devoir maɓe heɗade yimɓe ɓeɓe laamiɓe hen ɗum waɗi donc si bawa nde kanko hoore makko o heeɗima keñianaɓe o heeɗima kadi seppoɓe ko kalata ko ɗum waɗi donc haysi signinde oɗon ngal ɗon kuulal o neltiri ɗum toon to assemblée nationale cakkitorɗen habaruji meɗen ko toon to Niger e tugnade kadi ko France International haali ene wayno walla ko France 24 haali ɓe mbi wonde ko Niger woni oɗo sadio ko sunare ɗum noon ko caggal nde nogas gonne ɗo maayi toon taw ko attaque taw ko yimɓe wadbuniyankoɓe jani mabɓe toon ɗum noon ko ñande talata ɓennuɗo o ene wayno ɓe mbi wonde ko wadbuniyankoɓe mbawi wadde coalition mbawi yande mabɓe kamɓe armée Niger ɗum noon ko région gonɗo toon to Tillabéri ene wayno ko mbari hen ken wonno nogas neɗɗo taw ko militaire mbari kadi civil goto ɗum noon ko ɗum woni ko communiqué baɗɗaɗo toon taw ko kamɓe leydi Niger mbaɗi ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnade communiqué o kadi gummiɗo toon to gardugol leydi to en ɓe mbi wonde ko ɓe cuni eɓe goni e sunare si babude nogas go neɗɗo ko mbiyata martyr mbarama e kadi yimɓe jeenayo gañima hen oɗo sadio joni goni ko hôpital gonɗo toon to Goccey e tugnade kadi communiqué ɓe mbi wonde ɓe mbawi warde yimɓe waɗa boniyankoɓe hewɓe caggal nde ɓen jeena e mabɓe par surprise ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗon waɗi ko ñande talata hanki nogas e joyi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi kabaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma alarba hawri ko nogas jeegom lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi yen mbaala jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.